jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jandeji ɗi Sénégal joni paɗen koye jandeji ɗi talata sappo lewru tataɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande enquête quotidien kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti ko engun ɗon batu jagorɗi tijjaɗoy e ñalawma janggo sappo e goho nduɗo lewru ndu gonɗen ɓe kolleti kay oɗo saaha joni batu goete no wayno koko fuɗɗi herƴude ni hono wiiɗi kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɗum ko caggal ɓe garti noon e jaltal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e ngal ɗon moɓodiral ngal ɓe mbanno ñande aset jawtuɗo e république mo ganduɗa kay Ousmane Sonko o waɗi ɗum ɓe kolliti noon wonde kay ene teska hen ɓe ganduɗa kañum goni nangoranɓe Ousmane Sonko kam e jagoɗe ganduɗa kay ko nangoranɓe hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye noon woni ko kamɓe musidɓe jani koɓe garti ɓe mbi ko beele gueɗe ɗe jokorani herƴude holno wiiri kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe wona ɗum ko kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti on ɗon guiré mo ganduɗa kay teska ɓen ɓe ganduɗa kañum goni dilloɓe e fannu safaro ɗum nene kadi e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde enquête quotidien arti hen ƴeewoyen jayde les échos kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti ko e Farba Ngom honorable député maire de la commune des Agnam ɗuɓe mbi oɗo saaha kay ko chambre d'accusation woni kay ko lawƴimo hawlaɓe ceer e ko yewti on alhaali mo ganduɗa kay woni ko o rewirteno ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde wiyetede jayde les échos jayde nde arti hen e ko ɓuuri ko yajje e hello muɗum joyyi e nder jayde les échos ƴeewoyen jayde turbine quotidien kam musidɓe jayde on ko ɓe garti ko e ngal ɗon ceergal hakkude Sonko kam e Ousmane mo ganduɗa kañum woni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye honno wiiri kam musidɓe jayde on ko ɓe mbi noon beele omo ganduɗa kañum woni Sonko ine jogui courage ngam wawde fuɗɗitade à zéro ɗum noon ko namdal woni ko waɗi kamɓe musidɓe jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde mo groupe des médias nde jande nde arti e omo ganduɗa kañum woni Cheikh Oumar Diagne mo ganduɗa kay en nawama toon to suudu dumbirdu ɗum ko caggal nde o rewira ko wiyete ko division des fausses nouvelles ko noon kadi ɓe kolliti omo anniyi koccodirde e omo ganduɗa kañum woni ñawoɓe toon to flagrant délit ɗum noon jogori wonde ko ñalawma janggo nono wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe woɗɓe ñawanoɓe ha paari ñawore woni jogori e ñawtede ko ɓen ɓe ganduɗa sappo e jeetato supporter uji leydi Sénégal ñawanoɓe toon to leydi Maroc ɓe kolliti kay ko caggal nde ɓe ganduɗa kañum goni société civile toon to leydi Maroc waɗi appel ene woni toon nde gueɗe ɗe koko jogori e ñawtede ni honno wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe kono noon ɓe garti e maître Moussa Diop mo ganduɗa kay noddanoma e ñalawma hanki o caggal nde o yalti e din konnguli ɗi o suudi ɗum kala ine tawe e jayde e turbine quotidien e jayde li quotidien kañum arti koye ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay o kañum woni ko yarate atayi ɗewɗo diwan oɗo dumuna kala toon to commune mo Grand Yoff ene woni tande ɓe garti noon koye on ɗon ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay ne teska état civil kam e stade municipal mo ganduɗa kay kañum woni Grand Yoff mo ganduɗa ene woni e sursi oɗo saaha joni holno wiiri kono ni kadi ɓe garti e ɗin ɗon ɓessuguji nogas e ɗiɗi ganduɗa kay ko tawateɓe toon to haar yalla ɓe ganduɗa kay oɗo saaha joni so ndenaki koko jogori e jaltinede e koɗɗorde mum ɗum ko caggal nde koɗi ɗon ko ene abbo e duuɓi e kitali honno wiiri kamɓe musidɓe men jeyaniyankoɓe ko ɗum je sababu noon maire de la commune mo Grand Yoff tappi jungo muɗum e tabal ngal ngam erade laamu leydi Sénégal nde waɗata réagir ɗum ne ine tawe e jande artini konngudi Ousmane Sonko ɗo o wi hoolare makko ɓuuri wonde ko e rewɓeɓe wolliti kamɓe rewɓeɓe kay ɓe jamfata komo jamais ɗum ine tawe e jande li quotidien jande l'observateur kañum arti ko e konngudi maître Moussa Diop mo ganduɗa kay noddanoma ñalawma hanki o toon to ganduɗa kay kañum woni hakkude makko e loskoɓeɓe e caggal nde o yalti noon woni konngudi ɗi o suuti ɗum woni ko tawate e hello joyyi e nder jayde wiyetede e jayde l'observateur kono noon jayde arti e Ouzin Keita mo ganduɗa kay kañumne ko on ɗon lolɗuɗo no feewi e ɗin ɗon ɓoggi karale kese hani e nder leydi ndi e kanko caggal nde o jagguira gueɗe débatte gorkati en wondude e sappo e nayyi woɗɓe ko leydi kay wonde walla saaha joni losko ngo nene jokki hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede jayde l'observateur jayde source a kañum arti koye Ousmane Sonko e
gonɗon jeewu carte ngo eri wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni jeeyaɓe kandon lande Pastef wolliti kay wonande kamɓe simi jani ko ɓe gartiɓe kolliti kay wonande gueɗe ɗe mbaɗi tan ko caggal balɗe tati ɗi ganduɗa kay hoorejo leydi ndi waɗino moɓodira hakkude muɗum e wonde muɗum ɓe mbi ko Sonko passe à la contre offensif hono wiiɗi kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde source a jayde ganduɗa kañum woni jayde l'indépendant ko hen arti ɓe mbitande ko Sonko o waɗi ko wiyete ko contre attaque ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe kono ɗum ko ɓe garti e parquet kamum e partie civile toon to leydi Maroc caggal nde mbaɗi on ɗon appel ene woni tan ndeɓe kolliti wonande ɓen ɗon Sénégal naɓe koko jogori e ñawtede toon to leydi Maroc to wiyete honno wiiɗi kam musidɓe men janiyankoɓe konnguli mo ganduɗa kay ko kañum woni kettanoɗo ha gasi on woni mo ganduɗa kañum woni maître Moussa Diop kañum nene o holliti wonde kay ko on ko kaw woni ko waɗi toon caggal ñalawma ganduɗa kay ko hette wonno e hettede honno wiiɗi kam musidɓe men janiyankoɓe kono noon ɓe duttanima Cheikh Oumar Diagne mo ganduɗa kay enene woni e suudu dumbirde oɗo saaha joni ɗum ne ene tawe e jande nde Moussa Fakki holliti wonande kay kañum ene anniyi nangorande o mo ganduɗa kañum woni gonnoɗo ete hoorejo leydi e Sénégal woni Macky Sall ɗum koko yowiti ala haali on ɗon candidature ɗum koko yowiti ala haali e gardugol secrétaire général des Nations Unies e jayde point acti kañum arti ko e nden ɗon haare nde ganduɗa kay kañum woni ko teska taw noon ko haare konnguli hakkude hoorejo leydi ndi kam e hoorejo jaggoto muɗum honno ɓe mbitande ko guerre des mots ko kañum kay woni ko udditi honno wiiɗi e jayde Sonko waɗi répliqué e tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde point acti kono noon kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti e G7 mo ganduɗa kay ene yiiɗi kañum kay artande e ɗen ɗon gueɗe ɗe ganduɗa kay kañum woni ko waɗi ɗum ko yuti ala haali ɗin ɗon guerewaji ɗum noon ene tawe e jayde honno wiiɗi kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde point acti bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe a yaw Pindi TV kasi haalaɓe ceeɗu ko ɗum woni komin kam norubinandade ko sifa e kellegal dana yoga e jaydiyeji leydi Sénégal aadi meɗen e rubino jaydiyeji wonata ko janggo soko weeli keɗo ɗo e nden min mbi o jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama woto jijjite wadde abonné commenté kam e partagé